ganduɗa ko l'islam ko ɗum jokkere enɗam ko tijaniya ko sunnatu muhammadiya ɗum ɗon fof no taweɗo no heɓoɗo inchallah ma ceerno Ahmad Tidiane haɗum so tawi on paari pour mbawen fuɗɗade golle ɗe ma ceerno Ahmad Tidiane yettinan en calminali Madina e ceerno e julɓe ɗe fof so gayni on saaha Alaji Amadou Samba Lo ko kanko ɗowata golle ɗe eywa fodde ko sohla ko no mbirɗon ni garagal ngal ɗo tigui tigui o no kaldirɗen ni guila nden min garani ko ndesɗari ndi guila tuggude e Mame Alpha Amadou Dila ha yetti Siraji Ali ha yetti eywa ceerno Mouhamadou Saïd ha yetti ceerno Ahmad Tidiane Sadat ha yetti e kanko o khalifa makko hande ɗo o e miñiraɓe makko ɓe foof ha e dental ngal gollidaɓe foof eyyi joni ko fuɗɗogol golle ɗe fawi tan ko e moɗon so tawi ko ɗo jiɗɗon so tawi ko haalde jiɗɗon foof kono kam ko ɗum wonno ɗum ɗo ceerno Tidiane ɗo wawi yettinde calminali ɗi on saaha paden Amadou Samba Lo fuɗɗo golle ɗe e taw yamiro maɓɓe so tawi inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullah. Caggal yettude Allah e juuɗe Annabi sallallahu alaihi wasallam juurade on khalifaɓe ɓe e ñalawma aljuma o mawni amen o wi ni ceerno Ahmad Tidiane Diallo konguɗi makko ɗi han ene jonanno mako barkinorade hen eyi no wini hen ko addi min ɗo ko koyngal jokkere en ɗam koyngal islam e andunode kadi mawɓe no mbano hanki eɓe gollanno hanki kadi galle men kunkande jeeya ko e galleji gaddiɗe e galleji ceerno en saabu wuro ngo ceerno Alaji Massaydou iɗi siñcude kala ko omo iɗoro o heewi iɗorade ko ɓesngu Alpha Amadou Dila saabu aynimaɗi woni wuro idago tiñcede o wanno ton ko ceerno haadi on ko ɓi ceerno Alpha Amadou Dila caggal ɗum nde o rutti nde o waɗoy toon ceerno Amadou Tidiane aynimaɗi ceerno Amadou Tidiane aynimaɗi noon innira ko ceerno Amadou Tidiane Sadi ko ɗo o woni e galle o wonno kadi ko ɓiɗɗo makko ɗum noon en firti wadde kunkande woni ɗimmo e Madina Seydou e Alpha Amadou Dila ko kamɓe goni e ceerno golliri dental ngal kanko Alpha Amadou Dila no habra hayto jumaji Fuladu ha e Gaaɓu e Badiar mi sikku ko juma mo idimade idama heede ɗiɗo nokkuji mbiɗa nana yimɓe ene kalda Gambi Kasama Guinée Bissau kanko idimade jahankoɓe ɓuuro nawi e bijji Alpha Amadou Dila ɓuuro nawi e Misiida Keefi kamɓe idi wadde jumaji ɗe leyɗele tati kono noon Alpha Amadou Dila ko kañum idi wadde juma Tijaniya ɓeeɗa ko qadiri kono fof noon ko jumaji kadi yiɗi tawtiraɗo Alpha Amadou Dila hade seɗa jaari fofo ko ñawre Alaji Massaydou est ce que donc ɗum ɗon tan min garno salminde juurade eno mawniraɗo wini ko heddi ko mawɗama Samba Lo artu hen ko heddi han kadi ko fofof yewtere nde ma heƴoy toon ko jogori waɗo yeede yewtere fof inchallahu taala ma heƴoy toon jowde anni o tawde hande ko aljuma yimɓe juule juma leri juma to yimɓe ɓe habrodiri e toon ande hunde fof ko seede ɓurɗo yiyeede ɓuri moƴƴude sa ñawore nde fof dental juma si ari habre ko ceerno Yamiri arde sandinde koreji ɗi almuɓe maɓɓe habrodirde e maɓɓe juurodirde e maɓɓe habaru kadi ɓeydugol ha joni andude tarihaji jumaji non sikki e mbaɗa toon to jumaji inchallah noon ɗum min jinno andude programme o no yarata nde wonno no mbinimo ni télé o e radio fof ene ari e aduna o fof ene hatojine ɗum aduna o ene yiɗi ɗum ewa nde wonno ko ɗum ɓeydare e leñol fulɓe ko ɗum ɓeydare tijaniya kono kadi ko ɗum ɓeydare l'islam ko ɗum ɓeydare dental ngal ɗum woni sababu o noon yidde arde no mbiɗa ni jokkugol golle ɗen ɗe ceerno Abdoul Aziz ceerno gollatno jokkugol golle ɗen ɗe Cheikh Mouhamed Seydou gollatno omo gollidanno ɗum e oɗo Mouhamed Samba Lo kanko yahatno Daaru wonno omo waɗi ɗum deftere ha timmi ceerno Dan Sadik omo joganimo deftere kanko Cheikh Mouhamed Seydou oɗo yahatno toon Cheikh Mouhamed Seydou haala e ɗemgal mum
eywa fawa ɗum e radio he dimanche fof yewtere nde fawe joni noon no mbiɗo ni karalle kese ɗe ngari hankadi télévision o e hoore mum ari kala ko ƴefta hen nawete mofte e google on saaha kala cohluɗo toon yahamta ɗum eywa yonti noon ɗo minen jaatiraɓe taniraɓe ɗomin cohlata ɗum ha wona sababu an neɗɗo fof mo anda to fayata ene moƴƴi rutto ko imminoto kadi ko ɗum ruttorde wonande ɓesguji garoyoji ɗi tuggude e minen ha ɗum woni sababu tigui tigui lawol inchallah kanko Ama Samba Lo omo tongi ko ɓuuri hewde e namde ɗe gonɗa e haalde ɗo ɗe ni golle gollaɗe ɗe to banggue tijani o to banggue sunna o to banggue koddigal ngal to banggue jumaji ɗi kalɗa ɗo ɗi e jamaji ɗi eywa to ummora ha yetta ɗo fo omo tongi ɗen ɗon namde on saaha ko an rokkirta men ɓe o foti namdade ɓe o namdoɓe so namdimaɓe inchallah kanko radio ngo e télévision o ɓama ɗum so ɓami ɗum ɗon nde fuɗɗaɗe nawande haade mum nawede kadi ko ma yamirore mon ara yo satte sabu so ɓamama ha gasi ko ma satte so gasi namde taw hankkadi ala hen yeccitagol inchallah rabbi no yini noon ceerno no salmina dental ngal fof no salmina eɓe juuro eɓe ñaago duwaw surtout oɗo aljuma hannde minenne kadi son jammiri dendagal ɓesugol alfamen dina ko woni ɗo min mbawa salminde ɓe walla min lomtinma e calamu o kam fof min juuroɓe oɗo aljuma tuɗo inchallah Allah tawni tawa ina nana ina yiɗa yiɗa nde ɓuri nande nde bisimilla mon tan mbanila juma ko hol er